weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to fasudeɓe to kuñankari to madina alheri to gawi nane to guetema ko on takkusan juula ha to dulala ceerno abou ahmadou basirou ba to beyrouth a woyni ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie ambassadeur joɗatnoɗo leydi mauritanie to leydi gambi o waɗama limogé e golle makko ha laaɓi altine aleda hanki o to leydi sénégal ela malik ndiaye kañum woni chargé de communication landa pastef o wiyama teɓomo sawe juuɗe dadiɓe to leydi mali mawɗo sécurité mo leydi mali hono colonel modibo kone o waɗi jillu makko to kidala to leydi to ha joni to leydi mali ne teska tigui ngakkugol sukara e oɗo saaha joni jagolgal kesal kalfinaɗo ko fate juulagu o holliri tigui wonde leydi mali ne sohli ko ɓuuri yawde e yaccade fodde temedere ujunere tonnes taw ko sukara so ɗum ala kay leydi ndi ko natodi ngakkede sukara to leydi Maroc lana clandestin jolnoɗo ɗannotonoɓe ɗanne soudoyre yuwi tigui e darmaje kadde ɗe leydi Maroc waɗi mayɓe hewɓe no fewi ko ɓuuri hen hewde ko sénégal naɓe to leydi égypte toon ko huɓere nde 5 étage kañuma derguite yimɓe waɗi mayɓe e barmuɓe to leydi algérie abdel majid tabouna hoorejo leydi algérie tawi jillu muɗum altine hande o fuɗɗi jillu makko to leydi chine to leydi Cameroun ma jaaha kabaruji men e ɗemngal pulaar ma jaaha to leydi Cameroun to république démocratique du Congo to leydi Gabon ha to Congo Brazzaville a bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren wi ko fittata aadi biladi salade aadi ɓiri furi fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko witti yanke ko safri yanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawna ɓewoɓe ustoraɓe gorago e yawɓe dakmitade kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande ustoraɓe gorago biteɗe muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi wayennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona noon nduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo wara siɗɗeji bahɗiɗi hoore mum ha habba ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawi nder leydi sénégal to wuuro wiyetego Agnam Siwollo woɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawete ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko wonema ha mbiya yoni jiɗɗo waɗne listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko 4 CFA
jiɗɗo waɗinede listihara ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ene wiye dendagal clinique muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodirde makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe jokkodirde makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andi dendagal clinique mum wonde base makko to nakcoɗe ne golla ha no hannirta ni ne tawi ɗon mi ñii ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy ko labdiredo malaɗo woni ganduɗo golleɗe ɗe no hannirta ni ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal bandiraɓe mbadden dando faade makko musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala kiɗo hen lekki ko lekki moƴƴi kawisaji mawɗi coomi e muɗum woni gorelte ko haako moƴƴo iwruken tokkorodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma kawisaji mawɗi gorelte ko haako no haako wargani a waɗaɗe ndiyam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa hewɓe ceetima dañi aafiya e gorelte ha tenti noon ɓen joguinoɓe ñaw biyeteɗo dogam cité e kala sahani gullituno ɗum ɗona gorelte an joguiɗo AVC jogui cardiaque ɓandu jaaɗor jooɗo ha ɓooya ronka tinde ɓandu mum walla lelo ronka ɓolsitade gam jaadgol ɓandu jokkodire gorelte joguiɗo sukara jabet ɓandu wuloru kala e muɗum yogay ñabboji sa jokkodire gorelte ma yiiten hoorema ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi andude ko jangta e gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko jangta e gorelte ya so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa jokkodirde e mabɓe so leydi Mauritanie koye Boye Niassa 00 222 47 85 20 96 so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Daouda Sare 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Madina Gounas wuuro teddungo Amadou Sambalo 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto Mauritanie Ramata Mangan 49 18 81 13 so tawi gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban 00 221 77 428 85 88 so tawi koto leydi Gambie gonɗa jokkodirta koye Ghalii Abuu Bah 00 220 282 29 43 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko jaam tan woni muɗuma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone altine 17 lewru morso hitande ujunnaji 2023 habruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbirɗen e gardini kabruji men ko to leydi Mauritanie puɗɗoɗen ministre de l'habitat de l'urbanisme de l'aménagement du territoire o waɗi jillu makko e nder yoga
golla e sanceji laamu leydi Mauritanie woni e maade e nder nakchata o holliri noon ko fati kay e golle mahgola université kesso mo nakchata golle ɗe noon ɓe tawi tigui goɗɗi no fewi eɗen jara ha 45% so tawi ko golle mahgola école nationale d' administration du journalisme et de la magistrature ɗen golle jettima ha 33% so tawi noon ko golle mahgol ko fati e protection civile ɗen jettima ha 25% so tawi ko golle mahgol jeere mawde taw ko jeere alavata e nder nakchota ɗen golle goɗɗoyi no fewi eɗen jara ha capanɗe jeeɗiɗi e joyyi e nder temedere kala golle mahgola village d'artisanat village d'artisanat e traditionnel woni tigui to foire ɗen golle goɗɗoyi no fewi ene yara ha 50% ko directeur noon ko directeur des bâtiments et des équipements publics au ministère de l'habitat hono biteɗo Sidi Ahmed Wul Mohamed kañuma ɓayini oɗo kabaru caggal kay nde wadduno visite makko e jagorgal kalfinal ko fati habitat o aseta ɓennuɗo ɗo o e nder ɗiɗon sancieji o holliri noon wonde ministre o jagorgal ngal holliri weltare mum mawde no fewi no tawri kay golle ɗe ene jara no hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen comité de suivi de la coalition vivre ensemble ene tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna biyetenoɗo Aboubacry Lam noon o yalti aduna ko alata hanki sappo e jeegom lewru juillet ko sunare mawde ko ustare mawde no fewi wonande militaji e sympathisant ji ɓeɗon landa witeka MPR e catala coalition vivre ensemble kala Aboubacry Lam ko kañuma wonno permanent MPR kadi o wonino conseiller président de la CVE kanko Aboubacry Lam noon ko darannoɗo potal jinnoɗo kala Mauritanajo yo heɓ haqqe mum hano hannit ni jinnoɗo yiide kay koddigal moƴƴal hakkude leƴƴi e nder leydi Mauritanie ɓokke wasi kay goto e yontaɓe mum kono kadi CVE coalition vivre ensemble wasi jalala manggal no fewi eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ko altine hande sappo e jeeɗiɗi lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɓamti ñawore Mohamed Ould Abdel Aziz gonnoɗo hoorejo leydi kañum e yaadi mum tumaɓe kay borjingol koppereje leydi ndi yeeso ñawoɓe noon biyeteɗo Yahya Ould Haddemine ko gonnoɗo hoore jagon makko holliri tigui yeeso ñawoɓe wonde kanko kay yamirore wotere ala nde heeɓi umorade Aziz ko fati kay e jeeygol école aji laamu woni école aji publique tawateɗi to leegal Tafara Zeyna o holliri noon wonde golle makko kay hanno tan kanko ko yaltinde ɗiɗon école aji e carte scolaire kanko noon o wi tan ko yomira tan ko yo ittu ɗiɗon école aji e carte scolaire o yamirino o holliri noon wonde horejo leydi yamirino jagol kalfinade ko fate jangde nde ƴettata oɗon mesure o holliri noon jeegol ɗiɗon école aji nanni e nder boña laamu kene qime ha milliard uji jeeɗiɗi taw ko haalisa ogoyam tawi kadi opération o waɗi tigi koye dow transparence total kadi hay goto ala mbaɗɗo hen portuɗo hen plainte ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen alata hanki sappo e jeegom ha lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati laamu leydi Mauritanie o holliri tigui wonde waɗama limogé biteɗo Sidi Mohamed Ould Mahmoudou Radi on noon ko gonnoɗo ambassadeur joɗannoɗo leydi Mauritanie to Banjul lamrugo leydi Gambie o lomti noon ko biyeteɗo lomtimo e oɗo saaha ko biyeteɗo Hammoudou Ould Ould Rahadi noon ko guila 10 septembre 2021 ko nden tigui o hokkuno lettre makko de créance faade hoorejo leydi Gambie hono Adama Barrow Mohamed Cheikh El Ghazouani hoore leydi ndi holliri on tigui guila kay remanima cakkitiɗo wadde wondema wayloji kewɗi mbaɗe e nder ambassadeur uji Mauritanie tawateɗi e nder Afrique koye ɗen golle tigui wona oɗo saaha kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen mbima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen to Thiès sara école polytechnique ko accident kulminiɗo waɗi toon aleda hanke sappo e jeegom morso sanga kay 10 heures subaka sanga 10 heures
subaka koye dow lawol to ɓe mbiyata contournement du nord woni VCN tolno Carrefour tolno Carrefour occidentogène accident o waɗi ko auto particulier noon mo 4 place ko kañum tigi marque Peugeot 406 immatricule makko ko TH 28 11 G umminoɗo to Dakar doganoɗo dogdu fakkinde no fewi ko kañum tigi dérape woni tati o marɓoyi e leydi tato gañima hen tato jolnoɓe e makko ɓe gañima hen ene tampi no fewi ha tengti noon hen goto kañuma ɓuuri tampude ɓe namata hôpital Amadou Sakhira Amadou Sakhira Diegena mo Thiès ko dadiɓe faabu noon kañumen ƴettiɓe ɗon nawiɓe to hôpital ne mbiyatande Allah rokkataɓe cellal mabɓe ha timma allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen El Malick Ndiaye ko chargé de communication landa Pastef on nangama hanki kikiɗe tawi kadi ko section de recherche de Colban kañumen a teɓimo Moussa Sarr ko avocat makko kañum tigui ɓayyini kabaru o kañum tigi Moussa kañum tigi ko avocat makko ko kañuma tengtini kabaru wonde kay on nangamo holiri ɗon caggal nde dadi ɓe noddimo kettimo kaye ko ɗon tigi mbaɗimo e kaso e mbadi garde à vue ɓe mbadi garde à vue ɓe nanguimo noon koye mbadi enquête ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Souleymane Ndiaye kañum woni secrétaire général cetal walla mbiyana mouvement biteɗo SDD ko kanko kadi woni directeur général de SAPCOM o waɗi noon haalande makko ko fati kay e kabaru cariɗo e réseaux sociaux ji ha e nder jayde leydi Sénégal kala e wiyade kay wonde ko gembaniɗo yidde kay ardade leydi ndi e sumgoji tijjaɗi en 2024 en février 2024 o holliri noon kanko ha joni ko caggal Allah caggal Macky Sall o heedi kadi ko caggal Allah caggal Macky Sall ko hen tigui o heedi hoore leydi ndi ko hen o heedi kala kadi mo landa hoore leydi ndi suuɓi mbiri mo suuɓi woni candidat koye ona candidat taw ko coalition Benno Bokk Yakar ko caggal mum o heedi o holliri noon e kala saaha yimɓe makko kay taw ko gila militaji landa kam SD wonɓe kay e nder leydi ha wonɓe caggal leydi diaspora kala ene noddamo e kala saaha hollirde ɗumen kay yidde mumen ko yo wona candidat won mbiri men ɗiɗo sumgoji kono yidde makko kanko holliri ha joni ko heddade kay en catala Benno Bokk Yakar e wonde caggal Macky Sall kala candidat mo suuɓi eɓe jaadi hen ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen e nder Benno Bokk Yakar ko muñal mawgal tawte toon oɗo saaha kala saabu Macky Sall ha oɗo saaha o suwa taw suɓade ɓurɗo wonde lomto makko woni tigui mbiri mo jogori gembude walla mbiyana dofe makko kanko Macky Sall noon ko adi komo dawana kay Nairobi to leydi Kenya o noddino Moustapha Niass noon o halfini ɗum yoga kay o halfini ɗum yo joddo waɗa auditionné woni yewtide e ɓen taw kay koye ɓen tumaɓe tigui ko nder mumen goto suɓete wonde ko wiyete dauphin makko ɓen goni noon hono Amadou Ba gonɗo hoore jagoɗo leydi ndi wondude e Abdoulaye Daouda Diallo ko président du conseil économique social et environnemental wondude Ali Gouya Ndiaye kañum ko ministre de l'agriculture e Abdoulaye Diouf Sarr on ko directeur général FONSIS koye ɓeɗo noon yakare kay waɗa mawo suba ko wiyete dauphin makko kanko Macky Sall koye ndina mbadi noon hollirama tigui ono holliri kay ndeɗo jayde witede bes bi le jour haɗani ɗon tan saabu nde holliri wonde tato e nder ɓeɗon tato aljuma fayi kay aleta ɓe joddima e on biteɗo tato e mabɓe joddima e Moustapha Niass hollimo e Moustapha Niass heddi kay ko biteɗo Abdoulaye Diouf Sarr on noon ko talata janggo o jottoto e makko so ɗum yawti noon so ɗum yawti kanko Moustapha Niass o waɗa rapport makko o rokka ɗum Macky Sall nden noon ko nden golle ɗe kay Macky Sall ko nden tigui golle ɗe puddoto walla kañum gaynata ɗeɗon golle ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Mama Ibra Kane ko gardiɗo mouvement biteɗo DMC maintenant o waɗi jillu makko juuroyade khalifa général de Madina Baye hono Cheikh Mahamadou Mahadi Niass nawimo toon noon ko hawrude on kadi e tittinirde khalifa o wonde kay ko gembaniɗo sumgoji yidde ardade leydi ndi e sumgoji tijjaɗi ñande nogas toya lewru février 2024 o ñaguima khalifa o noon duwaw no fewi beele kay Allah ne newnanamo o ardo leydi ndi o holliri ɗum kadi yidde makko e fandare makko e programme mo jogini leydi
leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha to Ziguinchor jabɓoɗen musidɗo men Amady Sa Kébé assalamu aleykum rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe weltare TV. kabaruji garanɗi en ɗo e nder Ziguinchor ina wayno ina kuwa jooɗima ɗo ena jonde muɗum. ɓe kolliti jonde mabɓe nde de commerce ono yarata joni ni wona ni foti wonde. marchandise o ina ƴawi no fewi ko fewte batte soble e fewte batte holɗum pompiteére. ɗum no ɓe kolliti ɗeɗo caɗele haɓe ƴeeɓa no ɓe mbawi safrirde ɗum hakkude mabɓe e population o. so tawi en garti ɗo e BFM ina wayno yalti holɗum école biyeteɗo taba ardi toon dey ko biyeteɗo Kardiatou Diallo oɗo dey dañi 17 fawi point ngaji nogas. ɗum no ɓe kolliti kanko oɗo Kardiatou Diallo jangde makko o ɓuuri wawde jangude ko Qur'ana oma wadda hen sariya o wadda hen farayse. ɗum woni o woni meilleur to e BFM école biyeteɗo taba. so tawi en garti e ziri numéro garbanijo ina wayno dañitonde ko 55 gorko e debbo ruttoto lawol ɗimiwol ko 60 so tawi ko ziri numéro d ina wayno dañiton ko 49 ruttoto ko 100 gorko e debbo. so tawi ko numéro 03 dañiton ko 50 gorko e debbo ruttoto lawol ɗimiwol ko 50 neɗɗo. so tawi en garti ɗo e oɗo école taba ina wayno kanko de école o yaltini résultat mum no fewi. so en jeehi to e Sédhiou toon de ardi toon ko biyeteɗo Dieynaba Bah kankone o dañi 17 fayi holɗum toɓɓe 17. ɗum ɗo kankone oɗo Dieynaba Bah hollama kankone ko toppitiɗo jangde no fewi kono noon kanko no ɓuuri wawde jangude ko Qur'ana o waddi hen ɗemgal arab. ɗum ɗo o gañori ɗum ɗo oɗo woni meilleur to e BFM to e Sédhiou. ɓe kolliti ndeke jangde Qur'ana nde ende walla fewte batte kala elew so nanni ɗum e haqqille muɗum jangi ina wawi wallude ɗum ha e jangde farayse nde wawa yaarude yeeso. ɗum ha ɗum ko Dieynaba Bah. ɗum no weltare TV musidɗo Amadou Issa Kébé gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Ziguinchor jokkodiri mo yallah koye walde jam. allahumma amina seydi Kébé so nummima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗen biennale artistique et culturel bannoɗo to mofti uddi hanki aleda hanki uddi 16 leydi 16 morso tasi bawɗi biennal ngal ha laaɓi ko yiɗum waɗi ko yeeso teddugal cugel mayga ko hoto jagorde leydi ndi région ngaji kewɗi noon teskama notitima hen mbaɗi participé jury noon ko yimɓe jeenayo gonno jury ɓe kolliri noon résultat ji ha laaɓi résultat ji ɗi taw ko définitive kawgel ngel ɓe kolliri heedi yeeso ko région mo Ségou kañum heedi yeeso ko kañum kadi ari premier rewi hen noon ko région Bougoni woni 3e ko région Dioyla cugel bayga noon hooreji leydi ndi hoore jagode leydi ndi o yetti o jarni ministre kalfinaɗo ko fati artisanat e ko fati culture o jarni kadi dendagal région ngaji ɗi garnoɗi notitade de participé mumen e oɗo biennale taw ko culturel artistique et culturel ha joni ko leydi Mali keddoɗen aleta hanki 16 mars hitande ujunnaje 2023 ko chef de sécurité d'état malien hono colonel Modibo Koné kañum waɗi jillu mum to kidala ɓe kalani noon holko wonno mujibu jillu ngu ma ena gartu hen so tawi en keeɓi ɗo ko ɓuuri lerde ha joni ko leydi Mali kettoɗen Moussa Alassane Diallo kañum woni jagorgal kalfinago fate njulagu woni ministre du commerce mo leydi Mali o yewtidi noon yewtidi yontere mayne nde o joddima e ɓen witeɓe des opérateurs économiques woni joom ngaluji tawi ko dilloɓe e to banggue commerce taw ko gueɗe ñameteɗe ɓurɗe hatujinede o holliri noon wonde leydi ndi ina sohli ko ɓuuri yawde e yaccade 100 ujunere tonnes taw ko sukara so ɗum ala holiri kay so tawi ɗen sukara alani ko ɓuuri yawde e yaccade yoɓe gandu leydi ndi koko jogori hebde ngakkere sukara oɗo saaha noon teskama kilo sukara hewɓe taw ko grossiste jeeya ɗum ha 800 francs woni temedere capanɗe jeegom taw ko haalisa CFA woni 800 francs CFA hewɓe yeytoɓe détail ne jeeyta dow muɗum o leydi Mali noon teskama tigui sukara kilo sukara meeɗa yettade coggu mum meeɗa ngabbude ha yetti to yetti oɗo saaha joni kabaruji men ɗemgal pulaar
pulaar seno mima to leydi Mali koto leydi Maroc paden lana ndiyam taw ko lan dan jolluno ko dannotoɓe ɗanne suuɗeri woni clandestin ka yuwi e nder maaje kaɗeɗe leydi Maroc ɓe jinno noon ko yaɓande to Espagne nden noon ɓe gari ha e nder maaje kaɗe to wiyete Dakhla e nder leydi Maroc ɗon tigui lanel mabɓe yuwi lanel ngel ne jonnuno 60 neɗɗo hen 59 ko Sénégal naɓe tawi kadi ko ɓuuri hen heewde jeeya koto ɓuuri hen ko Rufisque naɓe kañumen ɓurno hewde e maggela hono Oumar Cissé kañum woni conseiller municipal to Rufisque o holliri tigui wonde sagataɓe noga Sénégal naɓe ko hawri hen e Ladiala taw ko jeeyaɓe to Colobane ɓe hen jeeya koto wiyete Guy Mouride naɓe wondude to wiyete Thialew naɓe ko ɓeɗo ɓuuri wasde hen pittali mabɓe ɓe Allah dandi ɓe noon woni rescapé ina tawe kañumen e juuɗe safroɓe to Dakhlet nde Maroc laamu kam lana ka noon ko ummino tigui ko Rufisque to wiyete Rufisque Thiawlen ko balɗe 4 noon caggal nde julde taske juula ko nen tigui ko ummino toon ka yaɓanno ko leydi Espagne habruji men ɗemngal pulaar to leydi Égypte ko tana musɗo waɗi to keera lamorgo leydi Égypte altine hande 17 morso ko huɓere towde togonirde nde 5 étage kañum tigui darguiti e leydi ko famɗi kala yimɓe jeenayo mbasi hen pittali mumen jiilaw kadi ina jokki tana o waɗi koye nder leegal bitegal haddek el Quba yimɓe nayo kadi waɗɓe jiitama hen ene gañi e oɗo saha joni tawi to hôpital koninkoɓe faabu noon ana irta leydi ƴewde kay soɗen jii hen wurɓe e gañiɓe koto leydi Algérie paaɗena horejo leydi Algérie hono Abdel Majid Tabono o fuɗɗima altine hande o jillu makko taw ko visite makko d'état to leydi Chine mujjibu jillu ngu noon ko yidde laldade cihlagal hakkude leydi ɗiɗi ha tengti to banggue to fannu économique woni ngaalu e to fannu diplomatique kala habruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Algérie koto leydi Cameroun paaɗena sagataɓe joguitiɓe jeeyaɓe tigui séparatiste anglophone ɓe jooɓima pittali yimɓe 10 e nder carrefour goto bawɗo rewede e nder wuuro wiyetengo Bamenda noon taweto rewɓaɗo hirnangue leydi Cameroun on tana waɗi ko aleda hanki o bandiji ɗi noon gari tigui koye oto mumen ina ɓornitini militaire uji ɓe nanggue yimɓe ɓe mbiyo dicco hoyko saabi kay gondata ballataɓe wiyeteɓe séparatiste ko ɗon noon yo gay mabɓe jiiɗi dogde ko ɗon ɓe dose mabɓe kuure e condi waɗi noon mbiɗen barmuɓe kadi ko ADF noon woni Abazonia de défense force du groupe séparatiste ɓurɓe tengtude e nder région anglophone ko kamɓe tigui mbaɗi nguɗon janggo kamɓe noon guila 2017 eɓe capté e nder leydi he koto république démocratique du Congo paaɗen woni RD Congo toon ko rebelle jeeyaɓe M23 kañumen tigui mbaɗi janggo mumen aleda hanki o to funnague RDC ɓe mbari ko famɗi kala 11 neɗɗo hewɓe kadi ɓe mbarmini ɗumen hen koto leydi Gabon paaɗen ko aleda hanki 16 lewru juillet sanga 18 heures wonno tigui dawal dernier délai ko fate jojjingol candidat ji an kay yidɓe jonde candidat ji jojjingol ɗereji candidat ji ko yidɓe kay gembanade horejo leydi yagal sungoji tijjani lewru sapnogas jeegom lewru août 2024 CGE woni centre gabonais des élections ɓe kolliri tigui ɓe keeɓi nogas jeeɗiɗi dossier taw ko candidat ji yidɓe gembanade wonde horejo leydi ndi ete hen ɗiɗo ko rewɓe koto Congo Brazzaville udditena kabaruji men ha laaɓa yontere mayde nde caggal kay nde yontere caggal kay nde ɓe ngalɗo kaɗo landa wiyete ka IDH yukki landa ko Guy Brice parfait kolela ardi ɓe caggal kay nde ɓe udduno congrès mabɓe congrès o noon wono tigui yidde suɓade gono hoorejo landa ka kay caggal nde Guy Brice parfait kolela yaltino adana kañum tafno landa ɓe jooɗima noon kono ala foof moɓe kawri ɓe donki hawrude kay moɓe cuɓoton gardigu landa ka musidɓe tedduɓe kasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon kabaruji mon ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue net e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah so tawi koto Ziguinchor ko sehil men Amadou Issa Kébé ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on